Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan tabe gongel o tongo go e wo ngara e jabu namdo en e wonande korko hol na farla korko farla ko hitande immere e fergo fi sanati thaniya lil hijra. E sual thani namdal limal kadi wonande holde holde askal farla ko hitande immere fergo fi sanati thaniya lil hijra. E namdal tarbal holde askal muddo hore sellata yaltinde askal muddo hore sella yaltinde ko adi julde nyalawma wala nyalawma jidi e ha don ha ko adi men pumuya e dum fof ne sella yaltere yaltinede hen e sella yaltinde ko adi julde nyalawma wala nyalawma jidi e gerga hadith Abdullah bin Umar o rokkano askal muddo hore yimbe jabannobe dum ko adi julde nyalawma nyalawma jidi ko don fuldoto sellu yaltinde dum won namdal jabol namdal tarbal namdal naybal wonande hol waktu waddoto askal muddo hore waddoto yaltinde askal muddo hore waddoto yaltinde ko don to nangi muti nyalom batindire lewru korka e wala taggal ni tagi fajiri juula do ha to ko adi me juula ya ko ngodi ngari hen e wonande mezheb shafi yan ko hanabili ko ngol malik be jari ko nyalom batindido lewru korka nati muti nangi muti ko don woni waktu baddoto yaltinde askal muddo hore wonande me so Abu Hanifa e kongol malik en ko ket be bi ko tiagal de fajiri feeri don ha ko adi yimene e njuriya salatul eid woni fomugal e dido waktu askal muddo hore waddoto yaltinde ko dido waktu waddoto yaltinde e to ko yida tan to ko yida en sella to ko de sella to ngal to namdal ngal to namdal ko holde sella to biiden holde sella to sella yaltinde ko adi julde nyalawma nyalawma didi kono waddoto yaltinde wonan jogi ko burdum jamma nyalawma waddoto yaltinde dum ko tagal ne nangi mus nyalawma batne lewru kor ko wonan de tumnade e shafi en ko be hanabila e maliki kongal maliki en ko e wonan de non mazhab Abu Hanifa e kongal maliki en ko be kadi jaari ko wonan tagal de fajiri seri ni don ha ko ari men pumuya e barkallahu fi nasu ido ido waxi watta fa yaltinti e barkallahu fi nasu won jabol namdal naywal diden wonande namdal jabal holde hol waktu waddoto yaltinde muddo hore waddoto ko taggal nange no moti nyalom batindi do lew korka don ha taggal fajir don ha ko ari yimbe ne njuluya bolto gatar ko don to yimbe e njuri hankati salatul eid woni pumugal wona salatu wi wa amara biha an tuadda qabla salat wa yabri ummi yo yaltini badi min julia wi faman addaha qabla salat fi sad fi zakatu maqbula kal jaldu gadi wona de njulu ko sadak jabar o man addaha ba'da salat fi sadaqati min sadaqati fisi gasata kam askal mudo horo gasata yaltinede ko don to yimi gasni fumuti ko adi min fumatan inshallah e wonan non neddo besndi ba yewi do yalla jejji do haadim fawtaaki dum o yaltinatam o yaltina sadaqo natti jeedi dum barkallahu fina won jabal nambal jangal joy e hol onon bo askal mudo horo waddi askal mudo horo waddi ko yo don dimo e dimaje gorko e debbo cuklele mawdo e wa baba galle wonande jogi kin wuri dum jamma e nyalawma 24 heures ko wuri mo jamma e galam jam ko e galle mo so jogi on wuri dum o dañi buri dum o fori yaltinde asma moddo hore en waddi nano e dimaji on maccu e dimo gorko e dego ciurel mawdo fof asma moddo hore waddi mo men inshallah e wonande asma moddo hore en kali wonande en jerga hadith Abdullah bin Umar farla ko e maccu e dimo e gorko e debbo e cukalel mawɗo hay kanga ɗum yaltene askal e ɗum waɗɗe mum waɗan kadi neɗɗo maaɓe caggal nangue muti ñalan neɗɗo maaɓe caggal nde nangue muti jaltene askal ɓiɗo jibinaɗo ko aɗi fajiri jaltene askal ɓiɗɗo kadi gonɗo nder reedu lebbi nayyi jaltene askal inchallah ɓeɗo askal ɓuɗore farla kadi bisarɗo noon taw jomum woni juulɗo hilafanni shafi yankoɓe noon mbi hay kefeer on yaltini ɗum wonan ɗum yaltinan ɗum yimɓe mo halfi yimɓe woni dow mum omo haltinan ɗumen e so yaltinaniɓe wala baraji so yaltinaniɓe omo jogui bakar mo lettir ɗum wallandi kefeer mesheb shafi ne yaari ɗum shafi yan kono jaari wonande hay kefeer on foti yaltinde ɗum yaltinana yimɓe mo woni dow ñimade mumen ɓiya taw ko juulɗum yaltinanaɓe ewa so yaltinaniɓe wala baraji so yaltinanaɓe kadi omo leftire ɗum eyi amma noon jumhor wi ko yaltinde ɗum tan ko juulɗo ɗum ɓuuri sellude barakallahu fina fikum.
wolande neddo maydo ciagal ñalo batndido e lewru korka de nangi muti mat o yeltinane askal o yeltinante o yeltinane askal bu do so woni o digi jowri yeltinte ko jowri mok so ala yeltinte korid mok yeltinana wonno monsieur chafi en ko hanabila e kongol malike en ko bi waktu baddo to do wonande neddo fuddo yeltinte hen askal bu do ko ñalo batndido e lewru korka so nangi muti e wonno odon waktu tawi don odon neddo cankido waktu battodo tawi don cankido dum tegam yeltinane barakallahu fina wa fikum e wonande namdal jeenay jibina do ciagal nangi muti ñalo batndido e lewru korka matam yeltinane askal o yeltinan tay do woni khilafa ko fuqaha en kon buri selludi ko mi yeltinane e wonde wiibe waktu askal muddo hore waddoto ko ciagal de fajiri feñ wonde Abu Hanife kongol maliyan ko be jari ko waktu askal waddoto ko ñalom batti waddoto ko ciagal fajiri de ciagal fajiri de feñ ko den waktu askal waddoto yeltinde e den waktu askal den waktu mum ko waktu mum den yonas den as waktu askal den waktu mum yonas e wiibe nombe ko wonande bidus jibinam adi fajir yeltene askal jibinam non ciagal fajir yeltene tak askal e khilafan li wonande shafi en ko be hanabil e den non li jibinam ciagal fajir yeltene ciagal fajir yeltene tak wallo waktu baddo sodo yeltina askal o biddo tawan dum don ko buri sellus ko wonan biddo jibinaado ciagal ko adi fajir yeltina askal biddo jibinaado ciagal fajir yeltina taaki askal dum buri sellus barakallahu fina fi wonan jibinaado ko ciagal fajir di feñi o yeltina taaki asar muddo hore wallo waktu baddo sodo tawari mo don e barakallahu fina fi kum wonan da sap jabul sap e wal buran gongal yeltina askal muddo hore buran gongal hengal ko adi fof ko nyamminde miskineebe e albindebe hadde be nyaagunde e kadi ko le labbina kordo e ko chaakaneje mo haalno e lewru korko e ko wonno ko golluno hen e ko haalno haysino bonata korko e labbina mo hen dum tagi na sawfa wi ukhratan lis sa'imi min al laqwi war rafzi en labbina kordo e chaakaneje mo haalno e ko golluno e lewru korko e wa kadi wa tuhrat wa tu'matun lil masakin ko nyamminde miskineede albindebe hadde be nyaagunde nanude berde mabbe weltare ngadi julde hadde nyaagunde won buran ko ngal yaltin askal muddo hore gam inshallah e askal muddo hore holko foti ne foti yaltinte ko kilo ji libar wala kilo ji libar gelo wala kon kilo ji libar en yona wala de maro ko ngurda ko ka ten yaltinta so ko maro ngurda ko en yaltinta so gawri ngurda ko en yaltinta so tamro ko en yaltinta kala ko ngurda no ko wanna ko en yaltinta askal muddo hore barakallahu fina fikum e askal muddo hore yaltinte koy tamaroje e gawri sidi ko ndemiri sidi ko jamha ni yeltine kosam jornalam ni yeltine besnoje ni ko bidde ko en resen ni yeltine ko wura fof kar nyamde daji nyamdum nyamden wurda e odon nokku gonda ko hen askal muddo hor yeltinte ay maro yeltine hen inshallah yeltinte ko nyamde ay wonande fasnga jere docteur askal di wonande ko Allah subhanahu wa ta'ala def docteur dunde wonande ko alladhi innama sarqa lil fuqara wa lanka wasbe miskinabe innama sarqa lil fuqara wal masakin wal amilin alayha wa lanna nab'athak bizna nab'athak min dokke wa mu'allafat qulubuhum wa nabi islam ko badi wala badi bin nabi islam o veri ta mo hal faabe wonande kal faaro hokki askal be rim dicine wonta dimo to go horiya o veri ta wal qarimi sabilillah wal yimbe wado bi da'wa jangobe wala wado bi jihad be fondo ke askal wala ne umma wuro wuro are wuro wongo on hokki askal bado da'wa hadi no ke askal na'am wal qarimi sabilillah wa ibn sabil ila wal e wonande fe de te nyamande ni hokki askal e wo de te nyamande tawande nyamande ni hewe de hore mako hokki askal pour waaw kadi wonande kadi yobde nyamal mako de do jido sifa jeno de te askal do won ko Allah subhanahu wa ta'ala haaji amma shafi'i ko bi hanabila e abu hanifa ndi ko be do fof ni dokke askal hay mudde o amma malik khilafan li malik maliki rokete tan ko wonande wonande faqir miskin e carte jido sa sumi dokete wonno ne sa sumi len e askal mudde hore fantaru mum ko alpinde miskinede hadde be nyaagule ay wi ko bo matan lil masakin ko nyamminde miskinede wasbe kadi ko nannude berde be weltaari kadi ko hadde be nyaagure nyande julde dum tagi non malik dum yaari inshallah barakallahu fina fikum wo jabul namdal sappo ene
wala nde namdal fapoje askal mudde hore la tan yemi dum ko yeltini ko adi yimbe pou moya ko adi yimbe pou moya wi ko o amara biha an tuadda qabla khuruj an-nas ila salat wa yali yimbe yeltini askal mudde hore ko adi yimbe njulya te gila fajir feni tan don sa adi ta ko don ha to ayi men njulya wala tagal nangi muti melom batndi le lewru korka don ha to ko adi men njulya salat eidul pumugal kon hen askal mudde hore yeltinte wala na salawi man addaha qabla salati fi sadaqatin wa zakat maqbulah kal jatnu ko adi men pumay ko sadaqa jabal wa man addaha ba'da salati fi sadaqatin sadaqa asna barakallahu fina fi wono jabal namdin han subhanallahi wa bihamdihi kum salihal amali.